muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yew haala maako o allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe allah andini an suwi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada joni noon kanko ceerno mahamad saydou o wawa o sirrude o watti somo habbiri so habbiri tan o yanat minen kam min ji dande nde no yanirta ni ene waɗa jara ƴiƴi amen ƴiƴam yaltirta eyyi nde min jii ɗum e makko nden wona kanko o wandaka wutte jeyba mum ko hegga daroyo to o wanda kanko o wi tan ceerno Baro o wi ceerno Baro o jangi ha ɓoyi tan ceerno Baro wi adduga hefti deftere nde heppiti tan hawri ko sirruji o wona haalde tan ceerno wi yo min no mi wino mi dañi ndekko momi dañama saabu ɗo wonno ñawo ɗo o ñawnunomi mi sellani ha pelirmi hankkadi Fouta ko hunde fof mi rokkama toon mi tottama bitikaji yomi yeeyi mi waɗi sarde ngaji mi waɗi fof kono noon haqqillam renno tan ko yaade to Alaji Ali o waɗino ha gasi tan o wi ceerno Baro an de ko ɗo wonno ñawam men ceerno wiya ha ko ɗum addimi ko ɗo ɓe natiri wona haalandema ha ɓooyi noon hankkadi tawi ko garɗo ko tampuɗo wi jinmi ko dokkami suude mo wonɗa mi wima noon oɗo jamma hannde waɗa ujunaji 12 salat fati ceerno Amadou Baro wi noon eyyi wi noon ceerno waɗa 12 salat fati mi wiyanima ya taggu mbiyam ko par haaɓe ƴabre ceerno wi naatani kanko haalanta min amin keeɗi mi naatani jam woni hen yeehi ha jamma o woɗɗoyi natti loggi yaade feli taggude omo waali to wersi baga ceerno Baro yettita wi mi wiyanama ya taggu ko wayatani accinino kam hankkadi tawde ko ni ceerno ken yaadoɓe o wino ceerno Baro wi ala aɗa jogino anni yaade to Alaji Ali yaa toon wonko wonanma toon sa heeɓi tawami mbuuru joni noon ceerno Baro hooti kanko no feeɗi yaade ceerno Baro ɗo Alaji Ali o yetti tan Alaji Ali o ari o ɗo mboɗo warannoɗo gayi mboɗo sakko tewngu ko o te ɓiɓɓe makko fof ko jankuɓe ha joni ceerno Alaji Ali soodi wolis soki haydara ala toon waɗi caabi ɗe poos mum joni a ɓoyi onon waɗi wonɗo jinmi yaade jinmi ko ɗofton mi an kaali e Mahamad Saydou an ay hen jeeɗa ɓe gummi eɓe jaa o yettiran o wi ɓurnoɗo salludinde salade ceerno o wi ƴettu so wolis o dimbini wima ceerno wawa o nawri wolis o wawa ɗum ƴettude o wi anne ƴettu onne ronkidimi o wi anne ƴettu onne ronkidimi o wi Mahamad Saydou ƴettu ceerno loggiri ni feɗele mum e jaggirde wolis welni hay soɓe jooɗima so tawi ceerno Baro wiyani yo Alaji Ali wiyani yo joƴƴin o joƴƴinta ko ni tan waɗi ɓe jeehi ha juuti Alaji Ali wi mi gayno ko mbiyatnoɓe joni jehen galle ɓe dutti galle o totti ɓurnoɗo saladu caabi o soktu on sokti o uditi o wi ala ko woni ga o wi ala toon wonani toon ko ga woni ko mbiya ko calorɗonmo ko wona ko winda o ko kanko jeeyi hankkadi wonti gañum ceerno wi sokama toon
sohama toon Kolda. joni noon o nawa karti o soka joni mawɗo karti o wimo an ko holko jiɗɗa o wi kanko Mouhamadou Saydou o wi an koko jiɗɗa o wino Hamad Saydou wi jinmi tan ko kala garɗo salminde mi yetto en goppon yetto mi yiɗa goɗɗum kala garɗo salminde mi goppe yetto joni noon mawɗo karti o jaaɓi tan ya salamu aleykum ngarmi ko salmin ceerno salamu aleykum karti heewi boowal heewi o wiye yaltu min mbawani gardudema o yalti goɗɗo tubako ene woodi goɗɗo on jaggimo wi yo waldo ha weela kañum ko cokowo mo kamɓe joni ɓe pelliti waddude makko o wi hade makko yaade noon ɓe pelliti dogde ko nelaɗo Allah waɗa noon fof waɗama nde o haala ɗum de minen fof mbatti woyde ɓe wonde ɓe jeeyi ha ɓooyi minen mbarodi ɓaleri waɗi traversé jeese mabɓe ceerno Mouhamadou Saydou wi ndewe mayri ha ndimaya ɓe mbaali du sippirde en ha ɓe mbari mbaɗonde joni noon nden no woni dow yero Dieynaba wawi yero Dieynaba ko kefeero woni ɗon o wi ɗum nde ngarmi kanko en jinmi kanko komi garɗo mbo yiiloɗo gonmi ceerno andi ko waɗi fof tinama tan yero Dieynaba wi hey ya ƴeew ɗo ha to ko fof ko men kala ko ari ɗo ko feewema ma gaynami nde yettoma ya ƴeew ɗo jiɗɗa fof ceerno noon felliti yaade yaha o waddimo e bañowo omo yi ɗo hoɗi o yiiti waktu o ko hedde 1h30 o felliti nulde o yiiti yoɓe jaa toon taw galle makko fof ko toon woni kamɓe fof yoɓe ngara woni ɗo Madina Gounass ɓe tawi ɗon kefere goɗɗo dawaɗe tan jogui ha heewi o wi an nokku ma ono wiyataɗa ɗo o wi on wimo Gounass ko Gounass wiyete ceerno wi eyyi min jinno wiide min de nokkama ko Madina mbaɗe Madina Gounass o ko kefere joni noon ceerno kanko ceerno ɓe gondi e nokku he ñande fof rawani maayo o dogi tigi wadde kefere o kanko wiyete Gounass kefere o wonno kanko jeyno inde Gounass nde kanko jeyno wona ceerno inde nde ko on jeyno inde Gounass nde ceerno arno ko wiide Madina Alaji Ali o ko toon yinno wiide Madina joni noon o tawirimo ni ceerno noon joƴi wimo joni ndendine inde ɗiɗi fof mbaɗen Madina Gounass o wi o jaɓi ceerno noon ɓe gondi ɗon ko joom dawaɗi tan ha heewi o felliti ñande fof rawani maayo o dogi wonti ceerno ƴetti inde ɗiɗi fof woni Madina Gounass tigi ɗum addi Madina Gounass goɗɗo ari on ko kefeero mi anda inde makko on ne jogui ko sabareje e fewɓe buubaji e kurtuɗi wiye an ceerno min nani an galle e wuuro ngo koɗɗen gon dañƴa joni gonde hay goto fiyata buuba fiya min ko mbaɗowo toon ceerno wi bisimilla o wi ari ceerno haalande almuɓe nden ko ɓuuri hewde toon ko ngaabu e jungo ceerno kadi ceerno wimo are o ari o ñalle fiide buubaji makko e nder Madina omo tourna hawa arte ɗo ceerno woni ɗo o wi ɗum mi waɗi ko mbinomi ceerno wiye bisimilla o yeehi to wuuro makko ɗo o jogui ko lekki mawki lekki ki ene mawni ɗon o waɗata pencu makko ɗon noddata wuuro ngo fof so jogui haaju o lele piliyan makko ono wi mi yeehi ceernajo min fi waɗi ko mbinomi tan cakal feɗɗiti dow yane makko ɗon tan maayi joni noon goɗɗo ari wi ceerno musidɗo ma garnoɗo hanki o maayi ceerno jabaki musidɗo ma garnoɗo fiya buubaji o ceerno wi anne ka heewi haala aya bonni ay mbiɗo ko mbiɗa ko musidɗam ko Allah yaaki momo joni heddi ko joni en jaaha en duwonoɓe ceerno noon yeehi tawi wuuro ngo ɗon ngari lekki ɗo ceerno wona haala ndeɓe wi min gari ko duwanade on jaaɗo o nde wonno ari wuuro to waɗi ni joni ono heddiɓe holno goɗɗo ɓe mbi he ceerno ko an woni ɗo ni o feƴƴiri ko toon
machallah kamɓe wonɓe toon ɓe almuɓe ɓe o jogii ko almuɓe ɓe ko yelotoɓe e gure cehe ala koɓe cakkete so wona saño wona gawri ceerno noon yamire worɓe jaaha daddoya haako uulo walla on gandi haako uulo onen kamne fof gandi haako uulo waɗe barme ha heewa omo jogii ƴiyal balɗo ngal ƴiyal ngal kam andaka ko ngal woni ngal sompe nder barme he ɓe gonja ha ɓenda ɓe jaltini ƴiyal ngal ɓe loota ɓe mofta ɓe ƴetta saño ɓe mbaɗa e dow haako he ɓe irta joni noon ɓe jooɗo ɓe ñaama ɓeɗo keƴi wonɓe ndayo sa nokki longere a waɗi hunde ma nokka longere totta gonɗo dow wonɓe kadi ɓe keɓata so gasi ceerno wiya fatiha sallah fatiha ha subaka ɓe ñaama toon kappe joni noon ceerno woni ɗon e madina he ni sa fof woɗa ɗo yeehi fa o yaha o nodda ngabumen ɓe o yaha hande noon o jogii nokku goto o yeehi ko tulde o ƴeeŋi dow o wi ngare ɓe mbi ceerno min mbawa arde ceerno ko ɗum woni o wi heege ceerno wi muñe tan mo mbatti ñamde maaro ha goppon ceerno haali andi kamɓe soɓe jeddat ɓe haali o ko yiddude eyyi joni noon ko jaten daka ko hen goto tawi min e caali o wi ene heftini min wi min onon ko ceerno wiyanno fof min jiiri guite amen ceerno wino mawɓe amen nde makko omo ƴeega tulde donki ƴeegde saabu heege o wi ma ñaam maaro ha keddoni kam fof ɓe jeddi o wi ƴeew hande mi yi babba ñaam maaro babba kam so ñaami maaro tawta ko neɗɗo ñaami en ɗum ko maaro heddoto koye dakaji o waɗi to on kadi omo jogii gubbol omo jogii ilaaɗe omo jogii o wiya yiɓe noon soɓe jeehi yoɓe janngu salal fatiha mbasa janngude cefi suɓaɓe joni noon ngabbu ene ma he ene bonna joni noon ɓe kaaɓe ɓe ngari ceerno mbi he ceerno ene ndewi ko mbiɗama salal fatiha komi waɗi kono gasani joni kon ko mbiɗa o ceerno wi ala mbi ko subalɓe ko kadi ko Allah sa ala Muhammad aba ala Muhammad enen ko ngakko ko inde Allah mbatti wadde noon ngabbu ko wi o ari ɗo o wi men ma ngo alano haydara ala liɗɗi o wi min liɗɗi fof ngari heddi ko safdunoma anda sono gandi ɗum safdu e waɗi jubbi ene waɗi ni eyyi liɗɗi fof ngari e madina heddi ko safdu o arti ɗum ngol wi safdu ne ari o wi kanko omo jogii laaɗe omo jogii ɗum omo jogii fof ko ni wano machallah tigi ceerno noon ko heewe makko ko banggue Allah en kanko kam ala mo foti o wi Tamsir Balla on heddirno o wi omo yaha toon Tamsir Balla on ko jolfo omo ƴeewa kanko ko ƴetti toon joni noon o yeehi o tawi Tamsir Balla jogii ko yi tan ko kosam won fullo goto addantam kosam debbo ñalawma nde o ari nde noon ñalawma o tardi juuɗe ko juuti o arani caggal nde o ari nde arno fof tan pawñoto tan jetto ceerno ɓe koota kanko noon mo bafa tan ha waɗi joni pullo ari pullo wi ko mbaɗa an a tardi hannde o wiya mi ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo Tamsir Balla wi mbaɗa tini e diine ma pullo wiya ko mawɗum o wiya ha koye mbaɗa haalanma kanko pullo o omo jami ñiiƴe makko rakkude makko ha ɓawli kurum ñiiƴe daneje tal ko joɗɗo o wiya ayde ñiiƴe ma ɗe e ɗakkude ma ndi so Allah dawri ittude hen ñiire min mi ala ko mbawmi hen ay ittowo ñiire o de on ko rewete tan ceerno ɓitti deftere mum daneya kanko no Allah waɗi moni ko hunde hawde o wi e nder Madina hono yimɓe ɓe sene maayiɗo fof yo waɗane suudu mo bange hono ɓe takkodiri saabu goto ko wurɓe ɓe mbi he ceerno kadi haali
ɓe jeddi ha waɗi saha goto waaji goto firi ari ene adade puccu puccu ngu mo ɓocci naate berɗe he koyngal mum naati giddi addoɗo perkal bagge perkal ɓe jooɓi kalan ceerno wi ngaɓu en jooɗi o ceerno wi on gandi on ɓe ndewi ha waaji goto ɓe noon ɓe wi ko babam o yalani bama nde maayi o haali tan ngaɓu en mbi he ko ceerno wi no waɗi ɗum waɗi joni ceeɗe dirtinede waɗe ɓan goɗɗo kono so tawi joni yimɓe ne pawdira yawani hewde ko wonɗo kon yaaji tigi jarama mbimi a jarama tigi woni tante woni ko heddi ko noon omo waɗa hen ni tan ko heddi ko hakkude makko ceernaɓe ko woni hakkude mabɓe ceernaɓe ko comité rural haaltako comité rural kan ceerno salima laamu o wi ko laamu fof laaɓani ɗum wonno madina jama o ndematede hay minen wonɓe gaaɓe min jiiɗa wadde hen woni fof waɗa mburu o jaɓaɗani o wi yo accide tan kamɓe remoɓe e joom jawdi en woni ko maha ɗon ko ceerno Mansour mahi ɗon ko koye mahatno ha waɗi saaha ceerno Mansour taƴi ɗo watte soro oɗo woni ɗo wonɓe toon ɓe mbaɗa ko kaaluji ɓe monta 6 heures subaka kikiɗe ha 6 heures subaka ɓe ne ñalla ɓe jane e soro he ɓe dañani hay métere ɓe jeehi ceerno ɓe mbi ceerno ɗum ceerno Mansour wi yo waɗe soro ɗo ko hayri fele meɗe min donki yaade oyi jeeyi kalne mo o rewi jeeɓi kal ceerno Mansour gadde ga pikkuji moɗe gaɗen jehen yetti tan wi allahu akbar kabira o fi pikku naati ha yetti leggal wonte allahu akbar kabira ha madina fof hay saɗa una ma mbawi allahu akbar kabira hay joni ɗum fof natti tigi ɗum no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV ko yettudal on feewi en jetti mawɗo machallah e ɗiɗo tarikaji ɗi gandantuɗa machallah welani tajje kono noon nde wonno yewtere kadi waɗi ko happu muɗum ko ɗum jeeyi sababu tan kadi jonde nde juuti seeɗa eɗen gandi kanko kam o so tawi emo haala gurdam ceerno o tampata o haaɓata kono noon hunde fof waɗi ko waktu muɗum ɗum noon min battidorto tan ko namdade duuɓi maɗo ɗo tolni caggal muɗum kadi jettormaɗa faade dendagal yeeɓoɓe Ayaw Gounass TV min kam no mi wirani ɓe laaɓaka to ceerno Tidiani kono habroɓe ɓe mbi ko minen jiiji min ko 35 jibinama tan ko 35 woni makko kono 35 o en naate nder 6 tigi min ceerno Tidiani minen jiiji kono min joni mboɗo wawi dogde mboɗo wawi yaade jama joni tawɗon ko ɓolumi jama kono kanko joni natti wawde haydara nde wonno min jiidani tono ko fawe makko fawaka yam ko tonoji fawe makko ɗanotako foftotako on ko noon wayi tigi a jarama ɗum noon musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV ko ɗo woni ɗo tongueten yewtere nde en jetti ceerno men ceerno Abdoulaye Fall en jettimo no hani tan yette ko yettude Allah no feewi comme no mbirɗen ni eɗen tawe ɗo e galle makko gam arde dartudemo eɗen gandi comme no wirni guila duuɓi makko 12 emo jokkodiri e ceerno mawɗa yette oɗo ñalawma hande ko yettude Allah no feewi ko nanɗen ɗo ko foof eɗen ñaago Allah tan yo Allah junnu gurdam makko machallah haala ka waɗi fayida no feewi kanko foof e hewde duuɓi fodde duuɓi capan jeetati e jeeɗiɗi ko yettude Allah no feewi wawde haalde kaɗo haala wawde joɗande ɗo jonde ɗum noon kadi ko hunde yettirtede Allah no feewi ɗum noon en jetti galle o foof kamɓene kadi machallah ɓe jaggui hen en jettiɓe no hani tan yette kono kadi en jetti dendagal sababuyeji ɗi foof ha mbawɗen jokkodirde e makko mbawɗen yiitudemo ɗum foof en jetti goto kala e ɗinno sababuyeji ha wawi waade no wayni ɗum noon en jetti galle o foof kamɓene kadi machallah ɓe teddini ɓe jaggui hen ɗum noon musidɓe tedduɓe to caméra to woni toon ko Ousmane Alhassane Sow tawi ɗo e yesso Ayaw ngo ko musidɗo moɗo Ousmane Camara guiɗo leñol dokkodire naadi tan sahaji goɗɗi on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum
جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا يوها